Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe Yewende TV on calminama. Inde mon e yettode mon ɗo gonɗon e ɗo goɗɗon fof min calmini on, min ñaguima on duwaw, kadi min neldi on duwaw. Neɗɗo jooɗi yewde hoore mum fof miijoji keewa. Jaha namnoɗa hoore ma ko a wawa jabade hoore ma. Sa watti hakkille a wi ha mi huccita e bawɗo kam ɗum jabade mi namno ɗum. Sa ara huccita e bawɗo ma jabade jejjita ko jinnuɗa ko namnade. Addi kalmi ɗum ɗo ko namnal garnogal e amam depuis 2015 walla 2014 ko ngal namnal arte amam hande. Jooɗi min gandumi e hooram, miijoji keewi e hooram, namnimi ngal hooram te min e hooram mi wawa ngal jabade. Mi hawro e mawɗo goto ko Halpular. O salmini kam calmitimomi. O wi ka Halpular, mbimi komi Halpular. O wi ka Sénégal jeeɗa, mbimi ko Sénégal jeeyami. O wi holto jeeɗa Sénégal, mbimi Saloum. O wi Saloum, mbimi o wi holto jeeɗon e Fouta. Mbimi wallahi mi anda ɗo min jeeya e Fouta de, mi meeɗa yaade Fouta. O wi holto jinnaɓe ma immori kana wona Fouta, mbimi hayso ko to Fouta ɓe immori de mi anda koɗo ɓe immori Fouta. O wi jinnaɓe ana guure, mbimi ɓe celli ken ɓe jetti Allah. O wi waktu mo jiiɗaɓe o kay aɗa wawi fewjude namnoɗaɓe holto ɓe immori Fouta. So tawi wona kamɓe immori Fouta ne, mataw jinnaɓe maɓɓe holto immori Fouta ganda kam janggo e jaam. Ta so ɓiye namnoyimama ɗum walla goɗɗo namnoyimama ɗum, ta nattiɓe yiide ta aɗa ɗum andani hoorema, walla hay saɗa ɓe yiyata aɗa ɗum andani hoorema, mbimi ko gonga. So Allahu lamɗo jaaɓi hokki kam cellal selirede ha ñande kuccini maɓɓe mi namdotoɓe ngal namnal. Nden he joni famɗi fof mi huccite maɓɓe laabi kono wallahi harani hakkillam pour namnade ɓe ko wayi non. Hande kadi nden he joni woni duuɓi 5 walla duuɓi 6 bu normalement ko 2014 wonno walla 2015. Hande kadi kawrtimi e mawɗo goɗɗo mo jiiɗa e oya ko mem namnal o namni kam. Ka Sénégal, mbimi komi Sénégal. Holto jeeɗa e gure men Fouta, mbimi ala min ko Saloum jeeyami. O wi me jinnaɓe ma ko Fouta immori, mbimi wallahi mi anda. Soko Fouta ɓe immori mi anda. O wi eɓe nguuri, mbimi eɓe celli ken eɓe jetti Allah. O wi fewju ganda holto ɓe immori Fouta, so tawi wona kamɓe cinciton ne kadi ta ko mamma en ko toon immori ganda wuro ngo ɓe immori. Mbimi yeyi. So Allah walli kam miɗo selli rawol ngol hami huccite maɓɓe mi namdotoɓe. Kono mi artu joni nanmi suudam jooɗimi ngol konngol arte e hooram, kadi ngol ɓeydi kam miijali. Bandiraɓe, miɗa andi na heewi hen waaɓe no amam ɓe gandantuma hoorema hande sa namni maɓɓe holto jinnaɓe maɓɓe immori Fouta ɓe ganda, walla so tawi wona jinnaɓe maɓɓe ne mama maɓɓe holto immori Fouta ɓe ganda. Addi ɗum ko jinnaɓe kalnani ɓe te kamɓe ne ɓe namnaki. Hewɓe en etaki andude hen haydara. Ko ɗum addi noon majjude nde hande weeɓi, sabu so yeehi ɓe puɗɗaɓe huccidde maɓɓe namnoɗaɓe aɗa ɓe yiya a namnaki ɓe kalnanima, a anda. So yeehi ha natti yiide mo namniɗa mem ñande fof cohluɗa andu holno mbatta ha ganda. ɗon ko firti ko goto kala he men na foti andude tawi saare nde gonɗa nde ko jinnaɓe ma cinciɗon walla ko mamma en cinciɗon walla hol sincuɓe non goo. Ɓen sincuɓe ɗon ne holto ɓe immorno haɓe ngari ɗon, wasani kam e famille he bawɗo jooɗade huccita he ma namnoɗa mo o haalanma. Kono ko heewi hen wona haajuji men ko wayi hen no amon fof. Eɗen mbiya temps o weeɓani haajuji ɗi no keewi, kono no waɗi geɗe ɗe gandantuma hoorema eɗen foti fewju gandanen ɗe koye men en cas janggo e jaam. So en kaajori ko wayi non walla so en namnama ko wayi non ta eɗen mbawi jabade. Kono so tawi min hande komi mawɗo gorko, mi namnama to jinnaɓam immori mi anda to ɓe immori. So tawi ko wuro ɗo ɗo gonmi ɗo ne ko ɗon mi jibina, so tawi ko mammaɓɓe walla ko bammaɓɓe en cinci wuro ngo, miɗa fonno fewju mi anda ɓen holto ɓe immori haɓe ngari ɗon.
na waɗi ko gandantuma hoorema sa jeeyama e famille aɗa foti wawa lijjidde ganda ha janggo e jaam ta waɗi ko namdeteɗa hen walla waɗi hay sa namna kadi goɗɗo namne ɗum yeeso ma dañaño jaburuɗa ɗum walla neɗɗo kadi aro e janggo e jaam yiyani ɓe foti ɓe namnade huccita hema namnoma kalnamo kono tawi génération hande o hewɓe ganda hen ko way noon wonɓe ɓeɗo so natti ɗo wonɓe aroyoɓe ɓe mbawa andude haydara he ko yawti ko saabu en bindani joɗɗinɗen en kalani walla kasetaji walla bandaji walla audioji moftuɗen ko windano fof kam ko heewi en majjata walla ko waɗa hono vidéo ko heewi en majjata sukaɓe e janggo e jaam so garoyina mbawi andude ɗum ɗo ko ni e ni yaruno nde sara nde gonmi nde ko mamam sincinde walla ko babam sincinde walla ko mamum babam en sincinde walla dal ko holno ɓe immori holto ɓe immori holno ɓe gardi ɗo en ɗum ɗon goto kala men ɗaɗo hen foti wattu hakkille bandiraɓe Yewende TV oɗon jarlo oɗon jaafo mi salmini on mi salmini musidɓe tedduɓe rendaɓe gurdam yeɓoɓe Yewende TV kala ɗo gonɗon he dundu baba adama en miɗen calmina Seydi Gange minen calmina Demba Ndiaye minen calmina Ceerno Oumar Ndiaye minen calmina Mamadou Diallel minen calmina Ceerno Mamadou Ly minen calmina wonɓe ɗo he Porsan fof mawɓe men wonɓe ɗo fof he Moussé Dia aussi e Ceerno Abbas Ndiayne kadi a salminama e wonɓe ɗo he famille he fof walla wonɓe ɗo he Porsandin fof ha wonɓe he Libreville fof ha wonɓe he Sénégal ha wonɓe e dundu baba adama he fof on calminama on jurama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal ɗum ɗonne kadi minen jogui jewte walla émission ji walla programme uji puɗɗi arde aduna bolokas o ko élection o noon yawti e dow jaam inchallahu rabbi ɗo e yeeso seeɗa mamin garta non émission ji belɗi baɗɗi fayida e jewte diine e jewte ɗemgal men pular e cosaan men e gueɗe kewɗe ɗe gandantuma hoorema ko poɗɗen yewtude nder men mamin garta non hen hunde kala e fotɓe ɗum ɓe wadde no fotini yarude inchallahu rabbi ma programme uji mbaɗe ha heewa ɗo he Yewende TV donc bandiraɓe yeɓoɓe en kala mo suwano hen waɗ abonné yewtoji waɗa abonné e assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh